الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe yiɗɓe almustafa sallllahu alayhi wa sallam on calminama on juurama on duwanama on ƴamanama ko almudo mon ousmane diammalik ba mi halta jettoɗe goɗɗe ɗe mi haltade hande subaka bandiraɓe sehilaɓe ɗum noon en garte darsu men qissa annabi isa alayhi salam ko adi foof onon tedduɓe moƴƴuɓe teddinɓe noppi mumen bandiraɓe sehilaɓe ene jiiɗi almoustapha mbeɗe wasiyo on e hoorem e hulde jomiraɗo subahanahu wa taala adiɓe wattidiɓe ko ɗum ɗo mbasiya to qur'an al karim jomiraɗo subahanahu wa taala jangtima haala makko ko gonga walaqad wassayna alladina utu lkitaba min qablikum wa iyakum an ittaqullah enen fof en mbasiyama joom defte yen adiɓe wattidiɓe yen kul allah ngal ɗo kartal poɗɗen yoɓade ha duttoɗen to jomiraɗo subahanahu wa taala nenam bandam ma chéri ma nies a wawa sakkade subaka fof cakkonoɗa terɗe ma aɗa jogui 360 jokkorɗe kala jokkorgal cakkonɗa ɗum aɗa wawi wadde ɗum aɗa wawi nenam bandam aɗa wawi nenam bandam guiɗoma almoustapha sallllahu alayhi wa sallam o wi neɗɗo omo waɗi 360 jokkorde omo foti sakkanade ɗeɗo jokkorɗe foof kono so juuli darɗe ɗiɗi feññangue a duha darɗe ɗiɗi feññangue lomtima ɗum ɗo fo ndeysan yayam bandam e nenam bandam an wiyata wolluha ko duha wiyete juula cakkonoɗa terɗe maɗe foof hadis rawahu ahmed tongode makko ujunaji 23 omonta abou daoud ujunaji 5 5242 rawahu abou daoud guiɗoma nenam bandam wi sallallah alayhi wa sallam o wi renata tan njuulu abduha walla wolluha sen kaali pular ko awwab oɗon gandi gonɗo awwab salatul awwabin on kewɗo ko tubanta allah on ɗon woni ndenowo nguɗo njuulu bandiraɓe sehilaɓe ɗum gari kulen allah hay almoustapha allah wi ɗum koye qissa annabi moussa gonɗen ala ceerno ousmane ko annabi isa allah wimo ya ayyuhannabiyu ittaqillah so almoustapha wiyama yo hul allah minema noon ɗiɗo luuɓɗi ɗiɗo ɗe jooɗani ɗiɗo ɗi moƴƴani yo allah suur en aduna e lakara bandiraɓe sehilaɓe ɓen mawnikiniɓe noon ɓe nefi qur'an ɓe nefi sunnatal moustapha ɓe soɓe mbiyama kuule allah i holko mbaɗmi min kay dara ene mi wiyani wona ko ɗi tan mbiɓe ƴeew ko wiyano yo huldu allah ko o refto ɗum kadi o haalta ɗum i hay ɓiɓɓe sernaɓe ne mbaɗa ɗum wallahi komin jewiɗa yimɓe noon gane mbaɗi xeesal eɓen mbaɗi laaceje koye mabɓe eɓen mbaɗi laaci puccu holno wiyete kadi ko mees wiyete walla ko jokkorde ceerno ousmane so tawi ko kawucci noon kala ko jokka ene harmi bandiraɓe sehilaɓe nden aɗa wiya allah huɗ jokkude e jokkone aɗa fof koye ɗissa annabi isa gonɗen saɗa yiiɗi yiide ɓen ɗo annabaɓe moƴƴuɓe janggo gonda e mabɓe hul allah ɗoftone laaɗa waman yuti illaha wa rasul fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyin wassiddiqin washuhadai wassalihin wa hasana ulaika rafiqa sa huli allah a ɗoftima almoustapha gonda e moƴƴuɓe ɓe annabi moussa annabi isa haruna isa jiya aboubacry jiya hurul ayn daña aljanna ayiɗa aljanna la ilaha illallah ayno kaɓorɗa saabu da'ir moni haɓor noon saabi allah daña ani jalna mawnikiniɗ noon so yami hul allah mawnikino innahum kanu ida qila lahum la ilaha illallah yastakbirun ɓe mawnikino ɓe jiiɗa wiyede hul allah haydara mi waɗani ɓe dutto koɓe mbiyano oppuko ɓe kalta ɗum kadi fiti koɓe kessani allah ɓe kulani allah ceerno ousmane to darsu ɓennuɗo o mbiɗa walla mbiɗen hawariyun ɓe mbi annabi isa alayhi salam yo duo yo ñagonoɓe allah tasa tan bool tan ummo do asaman ene waɗi ñamde les fruits les poulets cuire les holete
palatuji juuɗiɗi e holete kadi palto juuɗiɗi e baɗɗi nettotuɗe ene waɗi salade ene waɗi pomme ene waɗi piire e ɗin wiyete ko hors d'oeuvre e entrée o taw hunde fof ne wonde entrée bandiraɓe woro entrée sa woni ladde andata entrée ay sa yi Fouta joni ɓe gaddama entrée ɓe gaddama kodde ɓe gaddama ñebbe ɓe gaddama tufam ɓe gaddana waɗa burgal ɗum ɗo fof wonan Fouta men wallay Fouta men ne weeli bandiraɓe julɓe ladde nde ene muusi ala entrée ñamata entrée kaɗa doga ndeysan aɗa yilo train aɗa ƴetto bis neige nane ma neige ne yeɗe ma a ɓonta ko wutte annanta allahu akbar a yahata juma a yahata jama a yahata kumal a yahata diftum ƴe ndeysan wuuro men ɗum ɗo fof nan toon enen fof en jeehi ladde en tampi yo Allah rokken mi jiɗɗen ko ha koren fuura ndungu uuri ndeysan nayi nana ene kuuna gooleje beyi ndeysan jaaɓe murtode guijile paddi liɗɗi ɓeesoji ndeysan fuura men ñiire buna ñiire jaljalɓe kakaɓe ɓe mbaɗa hen ñebbe seeɗa ndeysan ñiire jaga caƴƴi o ɗum ɗo fof wonan Fuuta ñiire dene buude gille nan toon jurum nan toon yimɓe fof kodde yimɓe fof jaadana yimɓe fof jiide ɓene ɓurnodira ɓene ɓuccodira ɓene ƴammodira fof nana hen bandiraɓe seeɗa Fuuta men ne weeli kono noon taw ƴamal daguigal ngal wona ƴamal kumbis e pappis bandiraɓe sehilaɓe aynam ɓe mbi annabi Moussa annabi Isa yo ñaago Allah yo rokkuɓe e ndeysan palat bandiraɓe juulɗo so tawi hammum makko ko reedu makko tan e farji makko walla neɗɗo o woɗɗodiran e daaba ɗum no wona jikku julɗo salem ko ɓi Abdoullah ibne Oumar omo woni nder Kaaba laamɗo goto wimo Salem wonko jiɗɗa mi rokkuma o wi ala ɗo ɗo gonmi ɗo mi wawa ñagade ɗo hunde fati ha jalten Kaaba ka ɓe jalti Kaaba ka o wi Salem holko jiɗɗa mi rokkuma Salem wimo ko gueɗe aduna walla gueɗe lakara o wi gueɗe aduna o wi ayɗo jiiɗa kam ɗo jeyɗo aduna o Allah mi ñaagaki mo gueɗe aduna ko gueɗe lakira ñaagami an a jeeya a lakara a jeeya aduna mi ñagota komo ɗum o hersi on mbeɗa hersa ñagade ɗo e Kaaba ka mi ñaago gueɗe aduna ɗum noon gueɗe aduna julɗo e kefere poti hen ndeysan bandiraɓe debbo ndeysan e salafiyat rewɓe men adiɓe nden ɓe Sufyane Thawri walla Sufyane bin Uyayna yi debbo o omo rappi galle makko no rappi o ala fauteuil o ala salon comci makko ne rappi sa yeeso won ene lewñi ndeysan sabu woni hen ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha allahu akbar debbo wali ndeysan Sufyane wimo an bandam a ñagota ko Allah rokkuma alhaali ma alhaal ma change Allah rokkuma salon rokkuma comci rokkuma kange rokkuma kalis o wi Sufyane vraiment a hersini kam tima honti devant les halayɓe a hontini kam tima honti a hersini kam ko goɗɗo fonno haalde wona ɗum wona an aduna bolle puyɗe ɗum mbiyata ñaago Allah yimɓe men ndenɓe ko noon mbayi joni noon enen almuɓe enen ɓuuri yidde aduna e joom aduna en wala hawla wala quwwata illa billah yo Allah yurmen nera aɗa wi hoto hunƴe aduna Allah yiɗma hoto hunƴe ko wone juuɗe yimɓe jiɗma en jii duɗe e Fouta duɗe ɗe ñiifama nattima jangguede Qur'ana sharia natti jangguede ɗon sernaɓe men ndenɓe woni less lekki omon less caali omo jangguino subaka kikiɗe koko almuɓe gaddata koko ɗum o ñamata ɓeɗo goni waliya Allah bandiraɓe sehilaɓe ay nam ɓeɗo goni yimɓe Allah ɓeɗo goni yamtinde al Mustafa sallah sallam hande no ceerno Ousmane en fof nan Abou Dhabi ha climatiseur wutte ma la ilaha illallah goppuɗo hunde saabi Allah lomtino ko ɓuuri ɗum seernamen Foutankoɓe jooɗi ɓen jangguino Qur'an ɓe yo Allah waɗe mon barke bandiraɓe sehilaɓe ay nam ɓen cofdake rewɓe janamɓe en mbiyen tuuta e mumen ala ɓen bandiraɓe sehilaɓe ko hulɓe Allah ene jangguino Qur'an karim ɓen ɓuri e yimɓe fof hayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama ɓuri e mon fof ko janngude Qur'an o jangguina ɗum ndeysan aynam Quraysh mbi nelaɗo a ñagontako min Allah o watta safa tan wonta kange nelaɗo somi ñaagima ma on gonɗe ɓe mbimami gonɗen nelaɗo wina duwo Jibril are makko wimo so tawi a duwaɗi mamaɓe safa wonti kange so ɓe jaɓani ɓe kalke kamɓe ɓesguji maɓɓe fof la ilaha illallah walla noon mbasa duwa nelaɗo mi duwatako mi duwo yo Allah oppuɓe ɗo henne mbale e keeceje maɓɓe hulɓe Allah ene jalta hen ndeysa nelaɗo duwaki so duwima soɓe dokkama safa wonti kanŋe soɓe jaɓani ɓe lefte leɓɗe musɗe bandiraɓe sehilaɓe enan hoto hunƴe aduna Allah yiɗma hoto hunƴe ko woni jooɗi yimɓe Allah yiɗma bandiraɓe sehilaɓe joni halmuɓe enen ɓuuri yidde aduna e joom aduna en wala hawla wala quwwata illa billah enam Allah wima jippin koɓe ñaagui ko Allah bi Isa o ñaagi annabi sallam قال الله إني منزلها عليكم
فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين الله ما جبين mo rokkuɓe palar arane waɗi ñamde ummito asaman kono noon soɓe calima soɓe ɗoftaki maɓe lepte ganduɗa hay goto meeɗa lepte ɗum bandiraɓe sehilaɓe ammar ibnu yasir radiallahu anhu o wi nela sallah sallam wi palat ummito asaman ene waɗi ñamde ene waɗi mburu ene waɗi tewɓe mbiya aha hoto mofte noon kala koɓe mbiyano sarɗiji ɗi fof ɓe lundi sarɗiji ɗi oɗon goni ko waɗi ko kewi ɓe mbatta girje wala hawla wala quwata illa billah musihu wala hawla wala quwata illa billah ɓe mbatta girje e baaɗi e koni wayi nde ɓe jamfi Allah yahudi en heewɓe maɓɓe mbattama girji ɓe mbatta baaɗi sababu ɓe jamfima Allah ɗum no jamfiɗo Allah fof so rena ko wandu walla ko girja bandiraɓe seeɗa hadis rawahu tarmidi aynam abdoulah ibnu abbas hadis mo kalminani hadis quraish nde mbi nelaɗo yo ñaago safa wonta kañƴe o jibril nde are makko nde wimo soɓe jaɓano nelaɗo wi ala yoɓe goppa yoɓe tuub ndeysan yoɓe tuub e hadis rawahu hakim mballi ne wona authentique bandiraɓe sehilaɓe aynam ubay ibnu kaab nelaɗo wimo ya ubay allah wi yomi jangguine surtul bayna o ya rasulallah allah inni kam wi aynam tan o wone woyde ndeysan allah innimo o wone woyde o woyi aɗa yiɗi allah innuma jangto allah fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun yow sa jangtima Allah e mala Allah jangtoma ɗo ɓuri ɗo jantiɗa ɗum ɗo aɗa yiɗi Allah haaldude ma Allah haalde ma janngu Qur'an janngu haala Allah enam fadkurullah ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra ay no jangtorɗa yummani walla mo jiɗɗa oni farmata oni jangto noon Allah aɗa yaha jeere aɗa woni tayor aɗa jogui mbayla aɗa rewa sakiri an labbo o an maabo o an chauffeur o an joguiɗo pewno ponoji o aɗa fewna aɗa liggo aɗa wiya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ha mayde tawma ɗon sabu mayde bettata bandiraɓe sehilaɓe e nan ɓeɗo ñaaguima aduna ɓe dokkama aduna bandiraɓe sehilaɓe Allah so yiɗima o rokkuma laakara aduna julde e kefer fof ɓuuri hen bandiraɓe julɓe inam ɗum noon hoto aduna funti en fala tahurrannakum alhayatu dunia wala yahurrannakum billahi alghurur gaare tubanen Allah damal tuuboye ndeysan bandiraɓe sehilaɓe koko uddirin ha mayde ara ay so mayde ari tan hankkadi damal ngal uddama gaare tubanen Allah hade mayde ara faman zuhziha an nar udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunia illa mata alghurur oɗo duniya ko funti fuu e bandiraɓe sehilaɓe inam waji goto o wari temedere neɗɗo o ara ceerno gandu bindi wimo an ko mbaɗɗa o yimi wari temedere o ya tuub uppu leydi mon no gonɗa ɗo ya leydi gondi toon dewoɓe Allah tuuɓinan toon o fayi to leydi to hade makko yettade o maayi malaikaji yurmene mbi ga ɓurno ɓaɗade o naati aljanna ɗum noon uppu grand place um papis ma ñesta fular ta dignité sama rakk sama sœur sa teranga moy sa fular sa teranga di sa jumbax awti du ci jiin bi du ci maquillage bi du ci salon bi du ci urus bi du ci xaalis bi moy sa teranga moy nga nek julit bu am sutura ragal yalla inna akram indal atqakum ki gën ci yeen moy ki gën ragal yalla bo ragale yalla yow yaay waliyullah waliyur rahman waliyul aziz waliyul jabbar nit ñi jey la ba gëné sa ay sër di dox neen ndax lañ la ma sœur ndax sa teranga mooy sa sutura mooy sa teranga du xaalis bi du xaw ma sax li ma lay nettali mais ndax lañ la ñu ne la ak a jekk ak a rafet ndeysaan ci loo xam ne neexul yàlla boo dundee ci lu neexul yàlla boo moytul ci loolu ngay dee ah nit kat yowmal qiyaama fu muy taxaw ci li mu deewee da nga dee di sol jiin boo moytu yow mu qiyaama ji ngay sol boo deewee xeesal boo moytu yow mu qiyaama da ngay jóg xeesal wala hawla wala quwwata illa billah bandiraɓe sehilaɓe ngaray tuubanen Allah hade mayde arde ɗum waɗi Allah wi wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuna laallakum tuflihun ey nan Allah wi ene yaafo bakkar fof sona shirque mayɗo shirkinani noon on yaafama ɗum waɗi hay ƴettiɓe Allah ɓe hay waɗɗo shirki ɓe Allah wiɓe afala yatubuna ila allahi wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim thumma taba Allah alayhim liyatubu Allah tubani en nde tubɗon so wonani Allah en tubata ɗum noon neɗɗo a tubanta neɗɗo ala mbiyata neɗɗo an yaafumi ko mbimami ko kono ko Allah tan tubante tubde ko dewal Allah ɗum noon gaare tubanen Allah hade mayde arde darsu garaw o gaynen qissa Isa alayhi salam
ñande hen yawma yanfa'u sadiqina sidqum ñande hen joom gonga en bandiraɓe sehilaɓe ma gonga mumen nafɗumen annabi isa pandraka o kristo fiyaka o waraka ko garto koye maale dargue ɗum noon mayɗo foof dargue mum darima bandiraɓe sehilaɓe aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim